En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, nelaɗo e men, jettinɗo nelal muma Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, fe jeyɓatake bindaɗo. Jaslare go juko hitande 2018. Eɗen gone ɓatake dewle, ɓatake galleji ɗi, ɓatake gonka ka, ɓatake rendo ngo. Nde tawno gurdam men ya garta kala ko ha e dewle, an suka gorko e an suka debbo kala. Wasiyaji men e wasiyade ɓiɓɓe leñol ngol. Tinnoɗen kebbinen wasiyaji men faade dewle men. Nde tawno enen kala ken enɗam, dewle men kala ko jiidigal, ha tenti enen kala ken julɓe. Allah subhanahu wa taala andini en julɓe kala ko neɗɗo goto. Julɓe kala njiidi yumma, njiidi baaba, njiidi fandare. Ha tenti kadi e ɓaleɓe kala njiidi nene, njiidi baaba, ngoni nguru wotu. Ha tenti kadi e ɓen haaloɓe ɗemgal gotal, ndendi ɗemgal ngal, ndendi leñol ngol, ndendi kosam ɗam, kame ƴiƴam ɗam. Musidɓe tedduɓe, ɓen kaani ko wasiyede peewal. Nde tawno mbelema wawi mette, mette ala ɗo joftata so wona e halkare. Ɓernde faaɗa nde riɗɗa, jomum daña ko wiyete karƴet, walla jomum fooƴa seeɗo, ronka fewnitade. Ɗo jiiɗa kala ɓernde nde, ande hiɓɓi, ande teddi, ande tampi. Hay somo ñaama, o tinata, somo yara, o tinata, somo yewta, o tinata. Ɗo woni kala ko ɓolo, nde tawno ɓernde nde welani. Alay sago noon, aduna welani, ala ɗo weli, no kewɗen wiide kala saha, weli tan koko welna, musidɓe tedduɓe. Belnen dewle ɗe, belnen galleji ɗi, belnen jikkuji ɗi, belnen ɓesguji ɗi, belnen rendoji men, beele enen kala mbawen wonde e belema koye men, gusten ñooke ñooke kame ñabbuji, gusten ñooke ñooke kame tikke, gusten ñooke ñooke kame ceerle, mbawen wuurde e oɗo aduna, nguren gurdam moƴƴam, musidɓe tedduɓe. Hade men arde e ɓatakuji ɗi, eɗen jiɗi wasiyade bandiraɓe no feewi. Alay sago gonen darotoɓe haɓade ceerle. Nde tawno Allah subhanahu wa taala farli emen dewle, kono kadi o haɗani en ceerle. Nde tawno ko yiinuma resnuma ko, goɗɗum ne ara ceeron, Kono en njii hannde leyɗeele ɗe kala ne ndarii haɓaade ñaw mbiyeteengu sida. Nde tawnoo so naati e ɓanndu bonnat. En njii hannde winndere nde kala nana darii haɓaade maayɗeeli wonande rewɓe jibinooɓe, ɓeen sukaaɓe e ɓeen rewɓe. Kala ko haɓanaa tan, dañane feere. Maayde noon, dañanta ko feere so wonaa maayde, kono kala kene adda maayde e muusalla, haɓe mbele ɗum iwa, nde tawnoo rafi ne adda ɗum, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, enen ne, Allah subhanahu wa taala yiɗa ceergal, o yiɗa yimɓe ceerta. Kanko wi ndende, gila e jamaaji mon, e jumaaji mon, e ɓerɗe mon, e miijooji mon, e haqilantaagal mon, ngone neɗɗo gooto, juulɓe kala ko gooto. Ɓaydi enen juulɓe kala ken neɗɗo gooto, tinnoɗen, ndaroɗen, kaɓoɗen ceerle, ngannden ceergal kala ɗo seeri, won ko addi ceerigu ngongu wongu nder. Sabu kala neɗɗo mo ceerɗa, o yehi, a seerndi mo e ɓesngu makko, a seerndi mo e yiɗɓe makko, a seerndi mo e yaadiɓe makko, a seerndi mo e ma, a seerndi mo e ɓernde ma. Ko woni hakkunde mon ko weela, needi e njurum e korsa e gilli, ɓeen sukaaɓe ko ponno dañde ko, kayita dañde ɗum. Wona pecciima hakkunde galleeji kaawen e galle baaba. Aan baaba, so a jooɗaaki, ɓiɓɓe ɓe ndalƴa. Wonta ma nawaaɓe banngeeji goɗɗi, walla ɓe ndonka feewde, walla debbo goɗɗo ara, needi ndi ronka yahde, ɓiɗɗo goɗɗo jibinee ɗoon, lomto wona ɓinngu baabaagu, adda caɗeele, adda ngañgu, korsa usto, ɓerɗe paaɗa, tawa addi ɗum ko ceeriigu. Ɗum waɗi no en njettiima won nokku, woto ndewen mbelema ɓerɗe men, nde tawno Allah subhanahu wa taala koko haɗi en mbelema ɓerɗe. Nde tawno ɓernde ɗo njiyata ɗo, koko durata, koko dudata, koko yahata. Kala ɗo nawma noon, so a reenaaki, nawan ma koye ceeki bonɗi. Alay sago noon, mbatten haqillaaji e koye men, ngannden ɓernde bewata. Hono enen fulɓe, no yimɓe men keewi wiide kala sahaa, kaari ko bewɗo, kaari welto heen, nde tawno bewre koko haɗa. Halkano hanki ko bewnooɓe. Eɗen njogii konnguɗi, eɗi poti wayleede. Ñeeño belɗo en, ñeeño bewɗo en, baylo bewɗo en, sakke bewɗo en, nanngam bewɗo en. Ɗum ɗoon neɗɗo fotaani wiyeede noon, neɗɗo kadi fotaani wasoraade ɗum, fotaani farnoraade ɗum. Ɗiin konnguɗi ko konnguɗi gitteteeɗi, nde tawno bewre ko halkaare, musidɓe tedduɓe. Addi ko wiyetee debati gorkati ko, ko bewre. To Sodome e Gomor, leydi Égypte, ko bewre adduno ɗum. Leƴƴi keewɗi gamnooɗi e leydi haa njalti dingiral ko bewre. Allah wi on mbewe leydi he, woto mbewe, bewre moƴƴaani. Ɗum noon neɗɗo yo salo bewde, yo laɓɓin ɓernde mum faade golle, yo laɓɓin ɓernde mum faade renndo, yo laɓɓin ɓernde mum faade jokkondire, yo laɓɓin ɓernde mum faade joom suudu mum e faade joom galle mum, yo laɓɓin ɓernde mum faade e sukaaɓe mum, sukaaɓe ɓe kadi laɓɓina ɓernde faade jinna mum, ngona e mbaadi peewal, ɗacca ciimti moƴƴi aduna, taw wona tan aan ka bewɗo, ko njiɗɗa kala ko ɗum mbatta, poos ma ne tekki tekkaani, debbo so wayini jooɗo, so wayani yo yabbolol mum, ɓiɓɓe nanngam, haaju ma ala heen, haa ɓooyɓe ngonta delenkaaji e wuro, taw ko an woni responsable, so a maayi, wona ko Allah wi ma ya aynu ko a aynaani no fotiri ni, aɗa halkire sababude ɗum, taw aan mbinɗa ka peewɗo, musidɓe tedduɓe, yo Allah danndu en e ɗee ɗoon geɗe. Eɗen ngara e ɓataake, musidɗo men binnduɗen ɓataake. O holliri to cuuɗi maɓɓe to, won konkuraaji ngoni toon, kono kadi ɓe ndonki waɗde heen mogooji, ɓe ndonki waɗde heen kirjinaali. Nde tawno haa hannde ko wiyetee ɓinngu baabaagu ene ƴelliti no feewi e nder falnde maɓɓe. O wi so tawi woni ɓii kaari dañi duuɓi 18 taw gorko, so tawi resnaama tan, koddiiɗo wiyata ko ɓayde giƴe resi, alay sago minen min ndesnuma. Goɗɗo wiya annene kadi alay sago min ndesnuma. Jooni hankadi ni ko sukaaɓe worɓe ɓe mbaawnete e nokkuuji maɓɓe he yo ndes. Taw kadi sukaaɓe worɓe wona yiiraaɓe cangarte, wona yiiraaɓe bonande. En dañi jaabaade mo noon e ko banndiraaɓe njogori aroyde heen ko, so Allah jaɓi kadi ma o nanoy e nder falnde maɓɓe he kala. Eɗen mbiya tan dewgal wona dañal jogoto ɗum, wona baasal kadi wasata jogade dewgal. Jogoto dewgal ko himme e hellifuya. An desowo, ya taw ka kellifaɗo. Ganda sarɗiyeji dewgal. Ganda debbo garɗo o, o fawaki e yumma, o fawaki e bamma, o fawaki e mawne, o fawaki e miñe, o fawaki e kawma, o fawi koye dow ma. Sabu ko an addimo, ko an wi aɗa yiɗimo, a resi a addi. Ko an foti andindemo gurdam hakkude mon. Gandinamo gurdam hakkude mon an suka gorko. So iɗi jara duuɓi 15, andinmo gurdam hakkude mon ha timma. Gandinamo ko woni hakkude mon ko. Yidde wonde hakkude mon nde. Ko foti wonde hakkude mon ko. Ɗo foti hadde e ma, ɗo poɗɗa hadde e makko. Ganda ɗum, o anda ɗum. Gandinamo ɗo foti hadde jinnama e jinnama to poti hadde e makko. O anda ɗum. Gandinamo ɗo foti hadde mawne e ɗo mawne foti hadde makko. O anda ɗum. Gandinamo ɗo foti hadde miñe, miñe ɗo foti hadde makko. Nene ma ko hono noon. Gandinamo ko addimo ko. O fawi koye dow ma, o fawi kay goto goɗɗo. On saaha noon, mbaɗa hoorema gorko. So nadde dowrumaji fiide, aɗa yeeya tuufeje, ɗum ko golle. So yaade ladde ne teenoya leɗɗe ne addana yeeya, ko golle. So yaade ne hesoya huɗo ne yeeya, ko golle. Woto galle ma heyɗu, woto debbo ma hol, woto debbo ma manque sabunde, woto debbo ma manque faɗo, woto yiye ma ayiba, woto yawoma, ngam ko nene ma walla bamma ñammintamo, sodantamo faɗo, walla mawne gonɗo caggal leydi, walla miñe, walla kawma jogotomo, ndentoɗa ɗum ɗon. So Allah rokki on ɓiɗɗo, mbasa wiɗa aɗa ñaago junngo, aɗa yelo ngam wadde inde. Ala. Wone de, wone diine l'islam. Saɗa jogii hirsan ɓiɗɗo, sa ala noddu yimɓe, nduwoɗa, mbaɗa ko sunna yamiri ko, o horom ma kormoɗamo. Mbasa nadde ceeki, mbasa nadde yaware, mbasa nadde ñamale, gandinamo ka basɗo kono ka dimo. Kanko ne o anda ɗum, o faama ɗum. So ɓiɗɗo ari, ne honmo e ndin mbaadi. Dewgal, ɗum waɗi ko kaldigal. An gorko o, jaɓa haaldede. Debbo o ne jaɓa haaldede. Wasa warde ɓernde, wasa warkinade, hono won rewɓe mbaɗata ni. Cikkata warkinade, ko ɗum woni ko warata ɓernde gorko. Ala. Ancinta gorko faade debbo, ko debbo hewde ñoofo ñoofo. Ɗo jiiɗa debbo kala, ene ñoofkino, mi sellani, ne warkino dangel, beele gorko o ne ɓeyda himme e makko. Ala. En kaldat, so on ko musma, a haalat. Seɗen jogii yaajende, cafroɗa. So en ngala yaajende, ƴeewen peeje, peeje cakkirtan ha aduna firto. Goto e men kala wuura e peewal. Goto e men kala daña jam, dañen jam. Ɗum waɗi noon mbimi, eɗen mbasi enen kala tinnoɗen renɗoli men, dente men, dingire men, tufɗe men, kala ɗo mbawɗen fottude, gabbirɗen e jewte dewle ɗe, beele dewle ɗe ne peewa. Ganden kala 100 nde limɗen e men, 90 dewgal woni koye tondu ngaska. Koko wuuri tan, e bandiraɓe ne guurta tan, ne guurta tan, ko muñ tan, muñ tan, muñ. Kono alay saago ƴeewen ko muñete ko, holno guittirten ko wiyete kaari muñ ko, beele kaari o hankkadini o jooɗo, o asa iwde tan, o mbasen iwde tan wiide mo muñ. O wonta hankkadini o jooɗima, o faami ko joƴƴinimo ko, gorko o ene nana waɗa ko yiɗi o jooɗoro ko. Alay saago ɗon ne kadi, ganden ɗon no moƴƴi musidɓe tedduɓe. Sen ɓenni oɗon wasiya, eɗen natana ɓatake goɗɗo. Oɗo henna musidɗo o resi koye enɗam makko ɗo ɓuuri ɓattade. Kono kadi ko resi faade joni woni duuɓi 4. Alhamdulillah, Allah rokkiɓe ɓinguel gotel dewel. Kono noon omo jogii sikolo goto e ɓernde e haqqille makko, e hoore makko. Won toɓɓere wotere naata e hoore makko. Yirli e nder hoore nde pop ha ganduɗa ala jamma mo leli o fermi gite makko, o muɓɓi gite makko, jaafa ɗon. Gite ɗe garti, hoore nde deeƴi, taw miijaki ɗum. O ronki tan ha woni, o waɗi feere kala, o yari poɗɗe, o waɗi sport, o dogi, o yiɗi yejjide, o woɗɗitima galle makko, kono o ronki musidɓe tedduɓe. Suka debbo ko nene makko jagganimo ha yonti, kanko ne holliti omo yiɗi. O totta suka debbo o noon, ñande suka debbo o joftina nde, jaɓani mulp o yetto ɗum. Yontere omo wadda e suka debbo, jaɓani o yetto ɗum. Ko yontere fawinde hen taw giƴi ken hankkadi mbimo, so tawi a andi a hoolaki hoorema, min gara min balluma. An tan a ɗaccidama e debbo yontere ala ko gasi, ɗaccu min balluma. Ko nden o felliti noon hankkadi wartade o yanayi debbo o. Ndeke o memi debbo o, tawi debbo o wona mbomri. Ɓernde nde boni, o ronki fewnitade no feewi. Kono o haalani haa ɗo ɗo gonɗen, so wona enen mo haalani. Hay sehil makko ɓurɗo ɓattade mo, o jaɓani haalande ɗum hunde, kono on ne yirunomo ngan sanga, nga meela no wano softori ni. Kono on, aɗa andi ɓe mbi sehilaɓe sene jaada, cuuɗodirta. Ñande sehil ma sunma kala andat, kono sehilajo andi. On andi, kono haɗo o ŋaɓani hunu ko haalan ɗum, kono on andi, saabu on are on détail. O faami, on faami, kono nde toon o haalani, on ne kadi arani hen. Kono noon, musidɓe tedduɓe, o holliti ha oɗo saaha mo gonɗen, o ronki yo ɗum iwe hoore makko. O anda ko woni, kono kala nde o laari debbo o, omo miijo ɗum, o ronki. E kala nde o leli jamma, o yiɗi ɗanade guirɗe muɓɓi, ɓernde nde ne adda ɗum ɗon. O ronki tan fewnitade, o ronki hoolade debbo o. Kono wona omo bonni inde debbo o, wona kadi omo haalani yimɓe woɗɓe, wona kadi omo añi debbo o, kono o ronki yo ɗum iwe haqqille makko, musidɓe te, o ronki yejjide ɗum. Aɗa andi adresse debbo desanoɗo, aɗa andi ko diwo, o ko desanoɗo ko diwo ne seeɗa. Ndesa ɗum, gadda ɗum, ɓernde ma hoolo, tawa miijotako wonde an kay a tawrani o. Ala, o kay tawɗaki ne jogino gorko. Ay, ɓernde ma nde sella. Kono sa resi debbo biyaɗo ko mbomri, anda taw gorko, a ari a tawi nandi gorko ha ɓurti ɗon, an ɗum ene ɗeɓa annudema seeɗa. Ko on nganumo wondi. Nde tawno, aɗa andi hunde wotere ene wona e neɗɗo, naata e hoore he, ronka dejje haqqille he, yirlo, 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 so wallaka, wontantamo ko wiyete cicatrice. Hankkadi wona tan koye yaade, wona tan koye yaade, ha wonta psychologiquement, ha ɓooy joom usto hen, wona jaldude e hoore mum, walla wona e haalde, wona jalde tarodde, walla wona e jalde e duusuji, walla wona e jalde cuisine, walla wona e haalde e hoore mum banggue. Waɗi noon ko joom miccota ha ɓooy haala. So ɓooy ne wawi haalde hay ko yiɗa haalde, ha ɓooy tuume kaaɗi. Enen wasiya men, ko yo tinno hankkadi ne ɓayde duuɓi 4 mbaɗi, kadi ko bandiraɗo, kadi ko jagganoɗo, gila ɓe ndesodiraani, ko nene makko jagguno. Yo yimɓe tinno mballodira ko fate banggue jewte, gostodiral, yewtere no moƴƴi. Hay so ko an noon, e kala sa joni mo gadda débat mbaɗo noon, kettoɗa yimɓe kalata ko, yimɓe kala kangaka. Ma dañ yimɓe debbo o, ma dañ yennuɓe, kono kadi ma dañ artirɓe haqqillaji, kettoɗa no moƴƴi, paama, ganda, aduna fof ne heen. Way tan, kono njaha ngesa ma, coppa gawƴe, piice. Mema ɗo, tawa ne weli, mema ɗo, tawa ne haaɗi. Noon tan wayi. Aduna ne ko hono noon. Aɗa jaña debbo, tawa no jiɗirɗa ni. Ay, kono muña cuuramo, Allah suura barke o arta e ɓesgu ngu. Aɗa daña debbo, na yiɗirani ni, mbasa suurde mo, ɗacca daña goɗɗo ɓurɗo on hamnade. Fof ne heen. Ɗum noon, ko arsugue maɗa, Allah rokkirma noon, kono noon wona Allah rokkirma, ko debbo rokkirno ɗum hoore mum hono noon, an Allah rokkuma debbo o, muña, jaltina ɗum e haqqille ma ha laaɓa. Kono wasiya men, faade sukaɓe rewɓe ɓe, tinnoɗen, jangguinen rewɓe ko woni dingiral hanki. Jangguinen sukaɓe worɓe ɓe ko woni hanki cehilagal hakkude suka debbo e gorko. Sabu hanki, suka debbo e suka gorko ene pijja e dingiral, jamma jenga koode ñaara, ndogu foyna, yimɓe kala lelo, heddo sukaɓe ene ŋuuña, ay, ene ñuuña e dingiral. Holko ɓe ñuuñata ɗon? Ɓe ñuuñata ko ɓe tindat, ɓe ndarat, ɓe jangina gonka, ɓe janga gonka, ɓe janga rendo. Sabu an miñiraɗo debbo o, mawni gorko nan ɗon, miñi gorko nan ɗon, ay, ɓi gorgol ma nan ɗon, ay, ɓi mawni nan ɗon, kamɓe kala ɓe taari ko fami. Ɗo aɗa jogui nden ka denaɗo. Hay goto susa wadde ko boni. Kadi moni kala yummum walla bamum ne wasiyi ɗum, sa yeehi dingiral, reeno fiyeede, reeno fiide, reeno ƴattaade, reeno ƴatteede, reeno haɓeede, reeno fuunteede, reeno hoomteede. Woto waɗ ɗum, woto waɗ ɗum, woto waɗ ɗum, woto waɗ ɗum. Nde tawno ɗum, sa nani ɗum tan, ka ɓiɗɗo mawɗo, jaltuɗa ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo, gacce keɗani men. Ay ɓiɗɗo hormo ɗin konnguɗi, ha o yalta dingiral, o yiyani tana. So yiɗi o daña duuɓi 30, so resama tan, o tawrete. Gorko o ne hanki, omo jooɗo ha duuɓi 30, taw o anda debbo. Ayi, ɗum woni Allah wadda ɓe, ɓe kormodira, goto maɓɓe kala hersa goɗɗo o, goto maɓɓe kala timmina aadi mum faade goɗɗo o. Ɗen woni dewle jahooje ha coñal. Mbasiɗen hande sukaaɓe worɓe kam e rewɓe, yo ɓe tinno ɓe ganda, musidɓe tedduɓe, cehilagal wona sexe. So gorko wini debbo, an gorko o, woto nawru ɗum to banggue sexe. Mboɗo wasi ɗum kala ɓiɗɗo gorko. So ɓiɗɗo debbo foti koye dingire men ɗe, ɗe ɗe gonɗen gegguɗe hanki giwe dingire men gure, garte e dingire weeyoji. Foti koye rendoji men, no nalankoɓe gardata e gure ni. Foti ka haaliyanke, foti ka yimiyanke, foti ka daariyanke, e foti ka jibinande wuro, waali wuro, walla foti ka gari, ka ariyanke. Kala ko wawi hen wonde, kala nde debbo hucciti e ma, wi mboɗo yinma, tinno woto nawru nden yidde to banggue caysiyagal. Yidde ene wona taw caysiyagal arata. Yidde ene wona neɗɗo ne yinma taw yiɗirama fijirde. Neɗɗo ne yinma taw miijaki nden yidde kala ko fate banggue hakkude debbo e gorko cuuɗindi. Alay sago laɓɓinen ɓerɗe ngan on fannu. Annene ɓiɗɗo debbo, woto gorko wi tan min mboɗo horsinma, mboɗo yinma, tan guitta haqqille ma kala, ɓakka ɗum yidde nde ma taw ko yidde caysiyagal. Ɗum waɗi noon, haqqillaji men ɗi hande ɗi beñi. En donki famde hande gilli e cehilagal e caysiyagal. Mbete ko gotum walla wona ko, en donki sernude ɗon. Saabu kala men tan mbiɗo mboɗo yiɗi goɗɗo o, tan goɗɗo o miijoto ko sexe. Finalement, ndeke ko ɗum woni e ɓerɗe he. Ɓayde ko ɗum woni e ɓerɗe noon, sen teldi tan en mbaɗa ko boni. Ɗum waɗi hande eɗen dari haɓade mariage précoce, cukalel tokosel ngel yontani, eɗen dari haɓade woto rese, kono en daraki haɓade woto cukalon kon giwe mbomagu men. Ɗum yahata. Sen pelliti darade, eɗen kaɓo mariage précoce, wondi cukalon nde won kon, woto ɓe ndese, ha ɓe kellife, ha ƴiye ɗe tiiɗa. Kono kadi hande cukalel dewel jarel duuɓi 13, ene andi gorko, ene bonni reedu, walla ne bonni ɗiɗi ha tati, yumum ne andi. Ɗum noon ko probléme mawɗo, saabu en goppi needi dingiral, en goppi hanki ɗo suka yontar seeɗa, ɗo fota tuyede sukaɓe ɗo, o daña gorko, o wasa bonde, o wasa bonude inde, o wasa dañde cimti ɗi moƴƴani, o daña gorko, hanki needi ɓurnondi hanki moƴƴude e men, hande mbattuɗen ɗum caggal, mbiɗen ala ko alay sago suka o ɗacce hawo daña maximum duuɓi 18. Mboɗo yaadi yo ɗacce hawo daña duuɓi 18, kono yahata eɗen mbawi jogade responsabilité needi makko. Eɗen mbawi jogade gurdam makko. Eɗen mbawi hirjindemo e findindemo e fertinde guite ɗe faade rendo makko. Nde tawno hande sukaɓe, so ɓe dañi duuɓi 10, ɓe natanta ko yidde wiide kaari ko koppe am. Ay, kaari ko koppe am, kaari ko koppinam, koppine, copinage. Ko on fannu woni ko ɓe beltorto, musidɓe tedduɓe. Kaari ko geelam, ay, ɗum woni ko bertoto. Hay cukalel dewel tan, jarwel duuɓi 10 an kadi, so watti tan ñantade seeɗa, jiyata ken dogana keremaji, ne dogana latiji, ne dogana maquillage uji, e saaha kala, ene yiɗa wadde péril e hoore mum. Ay, ɗon so dañi duuɓi 11 ha 12, so natni 13 tan o songuima. Ɗo hankkadi ne jiyata, o watta yaade kirɗeli sukaɓe worɓe. Rendoji sukaɓe worɓe ɗi hande ko atayuji e simmeji e dorokaji. O yahay on liye ha ɓooya, finalement o watta doroginde kanko hoore makko. Saabu ataya o hoore mum, no ɓe gollirta woni ko dorog. Suka debbo bonne ɗon taw tinani. On wawi ɗanade, ɓe jana e makko. Ɓe bonnamo o ƴettere taw o tinani. Ɗeɗo gueɗe kala ene moƴƴi hirjine, findine. Nde tawno hanki, suka debbo denanoɗo, suka gorko denanoɗo suka debbo e dingiral o, On hande wodani. Woodi hande tan ko rokkam miñe, mi bonna ɗum, mi rokkuma miñam bonna. En kampi hande galla men, mboɗo laara miñe, mboɗo yewta e miñe, mboɗo jooɗi, mboɗo sorno juuɗe, mboɗo ɓoƴo miñe, aɗa laara haalata. Minne mboɗo ɓoƴo miñe a haalata. Ko ɗum hande woni haqqillaji sukaɓe ɗi. Enen eɗen to kara, walla eɗen to jooɗi, walla eɗen to laara télé. Taw sukaɓe nani gam bonni. Ɗon noon, sen mbi hande yo suka rese, tawe ko mbomago, wawa wonde. Wawa wonde hande, wawa wonde janggo. Min mbiyami tan, ko tinnoɗen, duttinen haqqillaji men faade sukaɓe. Nodden ɓe, ɓe takko en, onon neniraɓe, e babiraɓe, e gorgolaɓe, e kayiraɓe, e adinoɓe e dingiral hanki ɓe, nde tawno fulɓe mbi, gadiɗo may suudu kala, wima ya reno jaalal. Potten sukaɓe faade men, gandinen ɓe, wona jokkodiral ma hakkude ma e gorko tan, woni ya jab, ala. Neɗɗo yo hormo hoore mum, jogo ndimago mum. Alay saago waɗa kaldigal. Kono hande en jeeyi sukaɓe rewɓe ene doga jinnaɓe jiiɗa haaldude men. Teni jinnaɓe sene kala ƴatto nduka beddo paɗe. Wona needi musidɓe tedduɓe. Yo Allah rokku en jaam, rokku en ɓuural, kono wona needi. Eɗen jinno arde e ɓattake goɗɗo nde tawno ɓattukuji ko ɗi nayyi, kono sikki ala ma en gartoy hen so gueno haaji musidɓe tedduɓe. Wasiya men tan faade e bandiraɓe kala, tinnoɗen nguuren gilli, tinnoɗen nguuren gilli, tinnoɗen guitten mette, tinnoɗen nehen ɓesguji ɗi e dewle, tinnoɗen mbatten haqqillaji men e sukaɓe rewɓe ɓe. An suka gorko tokoso, sa andi a ala to a ala ga, teni kadi aɗa jogui ndimaku wawde rende hoore maɗa. Tinno hayso jinnama mbiya res, an ɗaɓɓu gurdam aduna, nde tawno hanki hande wona gotum. Hanki ko ndema e gaynaka, e ñeñe men ɗe joguinoɗen, ɗe ñeññanoɗen hanki. Ɓe pewna paɗe, ayi, ɓe labo leɗɗe, ayi, ɓe jaaga wiro, e pewnirma ɗum garaji, gona e sañji gude, ɓe gona e daaɗe maayo ne ngawa, ɓe gona e pooɗe ne ndema, ɓe gona e jeeri kam e waalo ne ngayna. Moni kala wonɗo henno hanki, ɗo heedi ɗo, addata ko nguura, ko ɗum sohlano. Sen ñawi, cafroɗen ladde men, cafroɗen e ladde men. Ay, en gondano ko kuura, en gondano ko ndiyam robiñaji, en gondano ko leɗɗe docteur. Hande fof yillima e men, waylima. Wonti hande fof koye poos. Aduna o satti. Ɗum noon sa resi debbo koye ma fawto, sa jibini koye ma fawto, hande ko poos ma. So poos woni ɓolo, debbo yawata hormadema, debbo yawata joɗade. Wattata haqqillaji mum koye alɗuɓe ɓe, e sukaɓe rewɓe wonɓe resaɓe ñantotoɓe. An so ɓooyi, gonta mbabba galle, walla jaweɗa, walla pusa jalta. Sa yiɗa ɗum noon, salo wiide an naata e dewle law, taw hay batte a ala tawo. Debbo ma, woto jaab fawo e yumma, woto jaab fawo e bamma, woto jaab fawo e mawne, yo fawo e ma, ɗum woni teddungal. Moni kala yo waɗ assume ko addanta hoore mum ko. Beele enen kala gonen e mbadi peewal, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake men hande fatuno koye dewle. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓe tedduɓe.